ayo noddango ngoy won ko jogiɗa e fewtude e ɓiɓɓe fulɓe surtout walde nde heewɓe andanade. Bon ko mbiyami ɓiɓɓe fulɓe tan mbiɗa sikka nde haala mayde haalama noon laabi e réseaux sociaux jonne walde so wona fuɗɗo gollude golle jiiniɗo fuu famatake. Ko mbiyami pulaaku tan anda walde fof walde fay watti ɓuura walde golloɓe tan woni walde. So golloɓe walde ɓurde gollude fuu nden tan woodi. Mali ɗo tan sa daari baale fulɓe no ɓuuri temedere kano woodi andaɓe won fayɗe anda kano woodi récépissé ngaji jogaɗi fay goto nanay. Tabital pulaaku international ko moƴƴina ni no 2002 Bamako ɗo moƴƴina woɗi sa yi waɗi inde fani o golla tan de waɗi. Tabital pulaaku Mali o moƴƴina ni 92 91 ATT en ni balli fa récépissé heɓe. Sa yi hande tabital pulaaku no wayi no kam woni walde fulɓe won ardiɗe ɗe no mais golle tan e kawram. Woɗi so jeunesse pulaaku international yitodura e illa joni nangodura illa joni laato kamɓe goni mawɓe janggo andodura illa joni noon watta so laatike mawɓe mbawa wallodurde ɗum tan yimɓe anda. Donc so Allah jaɓiɗum walde neɗɗo kañum watta walde wona walde watta neɗɗo. Walde ɓurde adunaru fuu gaɗen joni président États-Unis wonmo no ɓame Mali ɗo ardinoye toon wawata gollude leydi ndi fay hunde mais sa na itta joni président États-Unis ɓurɗo fuu wodde gadda ɗum Mali yama ronka wadde mission mum. Woɗi ko neɗɗo kañum watta walde neɗɗo kam watta poste woɗi neɗɗo no woodi on ka ɗo naati fof hunde nden waɗan daraja waɗan dawla waɗan doole. Woɗi so Allah jaɓiɗo jeunesse pulaaku international so Allah jaɓi nde laatoto walde nde yeru mum no famɗi e ley pulaaku ley Afrique ɗo so Allah jaɓi nde lomtata ko tabital de mais kamɓe sukaɓe golloɓe jeunesse pulaaku windere ɓe kamɓe cakitoyto natoyde tabital pulaaku international saabu kamɓe no wayi hono ɓe askaliye ni neɗɗo fuu ɗon yaɓata so ngabba ya tabital manga so Allah jaɓi ɗon komin jiiɗi. Woɗi ko mbiyami pulaaku o tan ko noddanmi sukaɓe fulɓe windere nde fuu tan tinno nangodura soɗodura ndaara hono watta fa nafa koye muɓɓen yalla no ndeno saabu ɓe mbi sa wiyama Allah hokkami Allah dandam wari fa suɓoto Allah dandam. Woɗi hannden ko woni e leydi men ndi en fuu en dulla Afrique du fuu to pullodu woni fuu ɗum gandi ɗum. Woɗi enen pulaaku eɗen kaani celen ko woni hakkude men ko de ndaren kaɓen ko gandi en ko so en gayni fuu hakkude men gaka en tawanno yaafi rimdaɓe ka kaɓatano mettoduran tan mais no woɓɓe ɓe waɗoɓe waroɓe yimɓe ɓe e yimɓe jaati wonɓe yimɓe no mbara yimɓe ɓe ɗum hani tafa darnede dabre fa jamɓe deƴere warta sakito piloɗen sellude koye men.